محمد في البيان حمدا لمن أتقانا من كاس شرنا شيخي صلى عليه الكريم ما الحمد لله الذي أنزل القرآن وبين فيه أحكام شريعته أبلغ البيان وشرفنا بحفظه وتلاوته وتعبدنا بتدبره ودراسته وجعل ذلك من أعظم عبادته كتاب كريم مبين حبل أمين متين وأصلي وأسلم على سيد الخلق الناصر الحق بالحق محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الشرفاء النقباء وأصحابه النجوم الظاهرة النجباء ورضي الله عن شيخنا وممدنا وقدوتنا أبي الفيوضات والبركات تاج العارفين إمام الأولياء والزاهدين أحمد بن محمد بن صالم التجان وأنا خلفائه ومقدميه وتلاميذه أجمعين تقال يتود الله يتود أون جتود هوري ممكن يتوب انغوتان جولد هوري ممكن لندو ببينيان juuraade baban baññal inna wiya cheikhu tidiane enen garti e yewtere men wiyetene wattu hakkille ɗo e télé men télé bedde so tawi woni ñalawma altine waktuji 15 e gardugol obama e hande noon cuuɓi en ko wiyete ko faati e toɓɓere alquran ko ganduɗa ko alquran kalko mawni e nder aduna he mawniri ko sababude alquran kalko teddi e aduna he teddiri ko sababude alquran hunde noon waɗi komo Allah teddini e ko Allah teddini mo Allah teddini o woni nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko Allah teddini ko woni alqur'ana qur'ana on ko teddi ko ene waɗi teddirɓe sababude alqur'ana ɓen woni yimɓe Allah ɓen woni koreji Allah e less leydi holɓen ɓen wiyeteɓe almuɓe ɓe alqur'ana mon ko ganduɗa sa yi annabaɓe ɓe poof koɓe temedere ujunere e nogas nayo annabi o sallllahu alayhi wa sallam suɓama e dow mabɓe woni khatimin nabiin ko hebdemo alqur'an sa yi annabi ɓuuri annabaɓe ko sababuno alqur'an e nder ɓeɗon annabaɓe Allah suuɓi hen 313 waɗi ɗumen nelaɓe Allah suuɓimo toon kanko Muhammad wimo imamil mursalin sababude alqur'an e nder ɓeɗon 313 Allah suuɓi hen joyo ulul asmi en Allah suuɓimo toon wimo toon kanko Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah sababude alqur'an so jii malaikaji ɗi Allah tagnoɗi poof ko Jibril ɓuuri ko sababude alqur'ana ko kanko addanno alqur'an so jii lebbi aduna ɗi fof ko lewru korka ɓuuri ko sababude alqur'ana korko jippi ko alqur'ana jippi ko nder lewru korka sa yi leƴƴi aduna ɗi fof ko leñol Mouhammadou ɓuuri ko kamɓen ɓurdi hollum sababude hebde alqur'an so jii guure aduna ɗi fof ko makkatal mukarrama ɓuuri holko makka ɓurdi sababude alqur'ana jippi koye nder makka joni noon enen yimɓeɓe hollo fayidagal walla responsabilité mo joguiɗen eɗen mbawi ɓamtade eɗen mbawi yiɗede to Allah tawi en janggani alqur'an sa ƴeewi capanɗe jeegom hijib 114 simore temedere 14 simore ƴeewa capanɗe jeegom hijib wona 120 ko wiyete nisif wona 200 e capannayyi ko wiyete ruba wona 460 ko wiyete sumin sababu ɗum ɗo poob ko nder alqur'an kono holko adi tellade en Allah wiide en iqra bismi rabbik jangge inde joomum hol janngowo janggata ko alqur'an o janggata wadde en mbawa teddude en mbawa horsinede to Allah so wona janggen alqur'an annabi o sallllahu alayhi wa sallam o wi hayrukum man taallama alqur'ana wa allama ɓuuri moƴƴude e leñolam poof ko janngude alqur'ana rutti janggini alqur'ana o addi hadis goto mono confirme haala makko ka saabu Allah wimo wama yanɗiqu anil hawa holko haali ɗon o wi al alimu wal mutaallimu sharikani fil hayr holko rewni hen wa sairi nas la hayre fihi o wi janngude alqur'ana e jannginowo alqur'ana sharikani fil hayre ko ɓe ndendi moƴƴere ummotode nde Allah ɓeɗon ndendi yurmede ummotode nde Allah joni no mana haala ka an Mouhammadou heddiɓe ɓe janggani alqur'ana jangginani alqur'an o wi wasairu nas la hayre fihim kala keddiɗo moƴƴere ala e mumen ɗum woni ceeri cheikh wi man udda fi hisbihi gad udda fi saadi kala limtaɗo e fedde alqur'an on nde limtama e malal yo Allah rokken limtede alqur'an kanko Muhammadin sallllahu alayhi wa sallam o wi alqur'anu ghinan la faqra ma'ahu wala ghinan dunahu wa laysa minna man lam yataghan bihi alqur'an o wi alqur'an ko dañal ngal basal ala gaga muɗum
ko gannatarma ko dañal ngal nimsa ala caggal mum ala e amen mo alɗinirani alqur'ana sababude dañde alqur'an. kono noon kisa an bandam oye almudo jelatoɗo janggowo alqur'ana omo yelo omo sakke aɗa haaɓe e nder hoorema mbiɗa ko yo jelari ndi yo nattu sababude haɓade alqur'an. mboɗo sikki noon so tawi yimɓe darima yo jelari nattu wona ceerno o foti haɓede e ɗum ɗon, wona almudo jelatoɗo o foti haɓede ɗum ɗon, hol poɗɗo haɓede ɗum ɗon ko jinnaɗo jangguinanteɗo ɓiyum o. saabu ceerno o so tawi jangguini ɓi o yelaki ñamata, an noon a ala moye mo ganduɗa kada nafka ceerno jangguinanma ɓiye, a ala moye kada nafka almudo jooɗo jangguina, joguiɗa moye tan ko ittude ceerno jangguinanam. ndeke neɗɗo goɗɗo mo jangguinani ɓiyum so wi ɓiɓɓe ɓe woto jeeloto te aɗa andi a ala moye jogade, an jinnaɗo ko an fonno yaltude aɗa réclame aɗa manifeste pourquoi ɓiɓɓe amen jeelota ko min ngala doole. wona ceerno foti haɓede so jelari haalama, wona almudo o ko jinnaɓe jangguinanteɓe ɓe ko ɓen poti yaltude kaɓe sababude ngala ko nafgiri ɗum. bandam an jiɗɗo yo jelari woppe, jelari so tawi woppama firti ko sadak ala, so sadak ala te en ngala ken rutta ko wiyete musiba ha foti e sadak. sa yiyani jelotoɗo holno cakkortoɗa. gueɗe ɗiɗi nen hen allah wi en wa amma sa'ila fala tanhar. so neɗɗo ari ene ñaagoma walla ene yelo e ma woto gufmo wota ƴettomo wota wi ummo ɗon wota sekammo wota haaɓanmo. so tawi noon a aybini jelotoɗo fama yaɓi konngol ngal allah wino wa amma sa'ila fala tanhar. so tawi noon ko jooɗotoɗo e nder nokku mum walla e galle mum ha sakko ɓe jooɗo cakkoroɗo aɗa sakko ɗumen ɓen kadi allah winoɓe wala yasaluna annasa ilhafan. yimɓe ɓe ganduɗa ɓe allah tagui mbawa ñagade yimɓeɓe e fakkitinade kala ko dañi ene jondini yeeso am. kono an woti e jiɗ ay kanŋe sumede ɗum e nder jeygol bonnata kanŋe o ko ha yaltina qima kanŋe o. ɗum woni so tawi en janggani alqur'an en mbawa suurade, sen janggani alqur'an en mbawa ɓamtade. sa ƴeewi en joguimo e nokku mo janggani alqur'an, so tawi en gondi e jinnaɗo men walla joom galle ma so tawi ne rutto e jomum a janggani alqur'ana a anda no guite mayɗo kelirte, a anda no mayɗo lotirte, jaltata ko boobal ƴeewa jananinke ma anda ɗum andama mbiya ar ƴewanam babam. holɗum ka anda holno guite mayɗo kelirte, ƴeew mbaynigu sakket hakkude ma e bamma, mbaynigu sakket hakkude ma e bamma ko goɗɗo ara lomtotoma hen, an a wawa lomtade hen sababune anda ko allah haali hen. ɗo tan gandirta janggude alqur'ana won fayida gonɗo hen. jum suudu ma rutto a anda holno mayɗo heblirte, ƴewata ko janggude mo andama anda ɗum ce wiye ceernajo nanda ceerno arji ƴewnam. ndeke janggen alqur'ana, janginanen alqur'ana. alqur'ana ko ganduɗa annabi o sallllahu alayhi wa sallam o wi walladi yaqra'u alqur'ana wa yatata'atahu fihi wa huwa alayhi shaqun lahu ajran. o wi neɗɗo janggowo alqur'ana omo yiiɗi janggude alqur'ana kono noon o ronki wawde lirde, o wiyata ko bi asmi alahi omo tampa e nder ko yiiɗi janggude ko on ɓuuri hewde baraji e jiimowo jangga taw o tampani. oɗon jiimowo jangga ɓuuri hewde baraji e dursittoɗo woni baɗɗo e hoore muɗum. ɗum woni walladi yaqra'u alqur'an wa yatata'atahu fihi wa huwa alayhi shaqun lahu ajran. ɗum ko alqur'an. joni noon hol fayidagal meɗen ngala kaɓeteɗen woto yimɓe janggu alqur'an. wona woto yimɓe janggu alqur'ana ngol konngol ala cuusɗo yaltinde ɗum, kono noon wona gueɗe coroje less ko mana fayida muɗum. so wiyama yo yimɓeɓe nattu yelade, yo jomumen gona e daraji ene jooɓa ka miskine allah joguiɗa ko sukaɓe tato a ala ko ñamminɗaɓe. so wiyama kadi saɗa jangguina sukaɓeɓe ya nanuɓe e nder mahadaraji he kala lewru goto foof aɗa yoɓana ɗum 15 000 uki an hakkude ma allah ma sukaɓe ma janggu te a jogui sukaɓe tato ka miskine allah lewru 15 000 ukiya te kadi kamɓe tato ɓe ƴeewa holno foti wonata. ɗiɗo ɓe tan ko 30 000, 30 plus 15 rokkama ko 45 000. joni 45 000 sa wiyama nder sukaɓe ma tato 45 000 yafere chaque mois aɗa jangguini sukaɓe ma tato taw kadi ka miskine allah hay kafe ma kadi yara ko probléme. an holno sukaɓe ma jangguirta. kono ƴeew oye ceerno jooɗiɗo
baɗɗo sacrifice gurdam mum rokki alqur'an kono jiɗiraɓe o yaha o ɗanno an jaaha ɗannoɗa aɗa ƴeewuya immeuble jaaha ɗannoɗa pour ñantude galle ma jaaha ɗannoɗa pour ñantude joom suudu ma jaaha ɗannoɗa pour ñantude sukaɓe ma oya e ceerno allah famminamo alqur'ana holko sohli o waɗa sacrifice gurdam makko o jooɗo gaddon ɓiɓɓe mon oɗon jiiɗa jangguinanede o itta sukaɓe ɓe o jangguina ɗumen walla o itta sukaɓe ɓe o totta ɗumen bandiko en yo moftamo ko wiyete jarigueji so tawi ɓe gottima ɓe gara ɓe jangga soɓe kirtima ɓe gara ɓe jangga wonɓe sukaɓe ɓe nani ɗon ɓe ɓe jaaha ɓe jeelo an aɗana caggal leydi aɗa maha galle ma ceerno oye mo dokkuɗa ɓiye o paama budjoy meeɗa sorde hakkude mon hay namdade ɓiye so tawi ne selli a anda joni noon ceerno baɗɗo sacrifice gurdam ene jangguinanma ɓiye ene tafanma ɓiye on so tawi ala ko joɓata ɗum so wona jangde nde yahani nde ko wona jangde nde jiɗɗa haɓade ko alquran bandam andu a wawa yaade gaga alquran so dokki exemple debbo nde corona ari e nder nokkuji men kalto nokkuro wonno uddi to musique yahanno uddi to takko ma e wonno natti takkade e ma e watti takkade e sabunde a watti takkade gana e masque to ko gandanma tawi ko waali keɗorɗa a natti heɗade waali ƴeera hankkadi koto jaam waali a natti considérde gandanma ɗiɗon holko nanata kala dendagal to jama woni nanta ken jangga alqur'an avant kada faye alqur'ana faye alqur'ana guila bona fayanema wona ɗacca ha bona fayema mbiya aɗa faye alqur'an wat ɗaccu ha bona fayema faye alqur'an ya faye alqur'ana ko adi bona ene fayeyma ko ganduɗa alqur'ana ko hunde tellinade nde allah tellini e dow tagore muɗum nde annabi o sallllahu alayhi wa sallam ari ene réclama wonde annabi moussa wonino kaldiɗo annabi isa wonino kaldiɗo annabi isa wonino ruhuma annabi moussa woni kaldiɗo ma ibrahima woni sahil ma annabi souleyman a rokki ɗum laamu joni min mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam holko nokkuɗa kam allah wi walaqad ataynaka sab'an min almasani walqur'an alazim la tamuddanna ayneka ila ma matta'na minhu ila akhiril aya woto haqqille ma won eko dokkumiɓe ko ala yo haqqille ma won eko faati mo dokkumami o ɗum woni ha allah wima suratul bakara e ali imran e suratul fatih kala janngude e leñol ma ɗeɗo aya woni ɗeɗo cimmode tati mi yaafi momo hayso tawi gananma bakkade makko ene foti toɓɓe leydi walla gabbe leydi hayso tawi bakkade makko ene foti ko wiyete toɓɓe ko wiyete gueeji ɗum noon yo allah rokku en yidde alquran ceer cheikh wi igfir lana bi hurmati alquran wastur lana bi hurmati tijjan wa hab lana zuhda ma alwilaya bi hurmati ddini walkamala te hay duwotoɓe sen duwara ɓe mbiyata ko allahumma zeyinna bi zinati alquran wa adkhilna bi shafaati alquran ay wadde a andi ɗum ɗo pop ko sababude alquran ɗo allah rokku en yidde alquran fa ahmadullah ala intihaihi ka hamdina iyahu fi ibtidaihi fa nasalullah bi mahdi lkarami salatu ala nabiyi l ummi wa alihi wa sahbihi zawi lhuda wa kulli muslimin wa man bi ibtada sallllahu alayhi wa sallam